bandiraɓe min calmini mon émission sénégal men no wowi wadde ni kala saaha nadde leydi ndi addude goto e ɓiɓɓe leydi ndi haaldude mum ko nafara hande noon koɗo men ko Bocar Gorbal Sy jarani keɗen mbaɗa hen commentaire nde tawno sen mbi Bocar Gorbal Sy hewɓe on gandi holkanko ko ardi fo mawɗo Bocar calmina bandiraɓe. eyyi Alaji Oumar Dor Kume mi salminima min salmini équipement o mi salmini kadi dendagal yeeɓiyankoɓe WINNDERE-TV mi salmini bandiraɓe e johli kala ɗo goni. caggal nde calminɗa bandiraɓe haɗa min fuɗɗade yewtere nde e oɗo saaha fufta fof koko dajjiti ha tengtimanan e guijilon ko adi fof min mbaɗima mastaw ilam garɗam toon ɗam hono gurduɗa ɗum d' abord yeyde manan ilam naati wuuro ma fusi won galleji eggini koɗorɗe ko heewi boni en tant que ɓiɗɗo wuuro holko gurata? Oui vraiment gurdam musɗam affaire nde ne muusi no feewi no feewi no feewi par ce que wuuram ngo gandunomi ɗo sukaɓe dinguiri ɗo sukaɓe pijanno ɗo waɗeteno soirée ji ɗo waɗeteno lambaji ɗiɗon dinguiri hande so tawi wiyama juwete hen koye dadorde ilam ummima dow naate wuuro ummima weyndu salli naate guijlon fof no fotirno kuɓeje jani e hoɗɓe e nder guijlon gonti sinistreji e nder guijlon guijlonaɓe gonti sinistreji e nder guijlon ko hunde musde no fewi minen fof min donki ɗanade ɗiɗo dumunaji foof goto e amen kala ɗo woni wonɓe ɗo wonɓe caggal leydi e wonɓe guijlon foof hay goto ɗanata ko hay goto lelta ko ha hoyɗito ala vraiment ko wonɓe toon ɓe paddima mbaɗi sakuji mbaɗi hunde foof kono noon hoddiro Allah hay goto wawa dadde ɗum ɗo kadi ko hunde wayrude wadde ko gonga ni yimɓe ɗo koddi ɗo e o saaha hoɗetano ko nden ko ɗon wonno guese kono noon waɗi duuɓi kam min ko teskitimi nde min goni sukaɓe ko nden ndiyam aranno ha ɗon kono ko guila min natti wonde sukaɓe kam min natti yiide ndiyam ɗam min coynoto ilam aɗa wawi sodade ɗum to woɗɗi yettata ko guijlon so ari ha e weyndu salli ɗon haɗata kono noon nadde ha nder guijlon ha huuɓa ha heela galleji vraiment ɗum ɗo c'est jamais vu en guijlon meeɗani wadde mi wiyaɓe kadi vraiment amin jaade e mabɓe e mette ɗe ɓe gondiɗe minen ndendi mette ɗe minen ndendi mesere o kadi amin mbiyaɓe kadi yoɓe tinno ko hoddiro Allah so ha are yimɓe alay saggo ɗum minen fof kadi ndendi kadi ndendata peeje so Allahu lamɗo jaaɓi pour faddade ɗum ɗo min mbaɗaɓe massaw no jolfuɓe mbiyata ni paɗen koye élection législative élection mo ganduɗa yimɓe hewɓe padani ɗum joni kono mataw kala no liɗɗi piiri gawre noon e oɗo saaha an ka mandataire Hervé Naataange ma en jaa hen mais ko ardi foof holko woni dalili cosgol moon parti Hervé Naataange? Hervé Naataange ko miijo min gonduno koye président Macky Sall teddini min ala ko waɗinani min kono ɗo sakkiti ɗo min natti yiide koye amen e nder ko waɗata ko min natti yiide koye amen e nder gaddino kadi Amadou Ba mo wanno candidat o ko gonga ni min nanganino Amadou Ba sababude makko kanko président Macky Sall kono noon e nder yolde hakkude min ƴeewi min ƴewtidi min tawi min mbawa wonde to min mbawa wonde ga par ce que won miijoji ɗi min jogui kamɓe ɓe gondani ɗin miijoji ko gonga ni président waɗi ko heewi e nder Sénégal kono ɗo sakkitiɗo wonko min mankira e makko ko heewi min mankira e makko ko heewi ko baylagol jikkuji yimɓeɓe jikkuji ɗi baylima jikkuji ɗi boni min mbi alay saago min mbaɗa feere min cosa parti e miijo Ousmane Kane président Ousmane Kane min cosa parti mo ganduɗa hoorema ko pewnitgol jikkuji ɗi no boniri ni hande a finat subaka bonna neɗɗo taw ko neɗɗo moƴƴo joɗiɗo jonde mum wonko woni hakkude mon tan bonna ɗum ceefitamo guittamo neɗɗo jaltinama ha ɓerde makko arana yo wattu laamu ngu wonɓe ɗo ɓe ganduɗa hoorema hayso tawi président sohli nanggui ɗumen hokki ɗumen kalfandi halfini ɗumen won gueɗe jomumen ko kalfina ko bonna ko kalfina ko
mbatta hollude arrogance mbatta hollude jikkuji ko moni dal to bangi yo bang aussi bien géroɓe ɓe que géranteɓe ɓe neɗɗo wona e Facebook walla e Twitter walla e TikTok tan fina subaka tan bonna neɗɗo walla change gurdam woda ɗo pottuɗon tan waylita haala ka waylita ɗum ɗo ɗum ha an nanguireɗa ka neɗɗo bolle puyɗe tawa ka neɗɗo timmuɗo tawa ka neɗɗo deeƴƴo bon ɗum noon so tawi yeehi ha ɗiɗon jikkuji gaari e leydi so tawi haɓanaka fewnitaka ɗi jikkuɗi ɗi ko bonoji joni noon Ousmane Kane wi kam grand min de mbiɗo yinno min kam ko mbinoɗo hankkatino mi woppat politique mbinomi ko so tawi Macky woppi politique tan mi woppat politique kono Macky woppani kono Macky fof e wasde woppude politique min mi wawa hankkatino continude e Macky tawde ko noddami ko yo jikkuji pewniti so tawi yo jikkuji pewniti mi noddama e mum Ousmane Kane noddi kam te minen wonno président ɓe foof kanko ɓuurmi hoolade hen kanko mboɗo hooli jikku makko mboɗo hooli neɗɗagal makko ko suga ko gonga minen min mbi joni il faut que min jaada e makko min cosa parti o min cosi parti o wiyete ko réincarnation des valeurs mana artirde jikkuji moƴƴi artirde neɗɗago ɗum woni parti o mais haɗani ɗon tan réincarnation des valeurs naataange c'est à dire naataange ko ɓamtare naataange ko ƴellitare donc yimɓe mbawa ƴellitade taw jikkuji ɗi moƴƴani hay sa a dañi projet a dañi programme baɗɗo fayida sa halfini ɗum yimɓeɓe so tawi jikkuji ɗi moƴƴani halfinaɓe ɓe bonnat kono jogoɗa ɗum heeɓi président Macky Sall ɗum kadi heɓata kadi heddi wonɓe arɓe ɗo ɓe kadi ɓe gaari kadi gaddi kadi ko yo jikkuji ɗi ɓeydo bonnede heccanki tan ɗo won tawɗo président Macky Sall ko fotino président de la république ancien président tawi ɗum tan koye avion tan minen ƴettade ɗum e nder avion donc ɗum ɗiɗon jikkuji so pewnitaka alay saago yimɓe gandata payi il faut que noon min mbi président Ousmane Kane e wondiɓe muɗum mbi mbaɗen guiniren parti o réincarnation des valeurs woni artirde jikkuji moƴƴi e nder rendo he beele weɓanino on e wadde réalisé darnon man parti o saabu onon koye mouvance présidentielle manan jeeyaɗon e wonani lebbi tan so tawi on darima oɗon mbiya oɗon darna mana parti moon est ce que weɓanino on ni d' abord so haalande neɗɗo wiide minen noon hamin jiiɗi wadde e parti hamin jiiɗi garon jeeyaɗon hen est ce que on dañano caɗele ni e wawde mana darnude parti o saabu yimɓe wiide holno gasirta weeɓi weeɓani weeɓi par ce que Ousmane Kane président Ousmane Kane hade makko yaade présidence hade makko noddede présidence président de la république waɗamo conseil spécial hade makko yaade toon ko joguinoɗo mouvement o wiyete ko rêve mouvement o noon yehino ha jogui ha ñiɓi takke ɗo ñiɓi takke ɗo mouvement jaaɗo ha ñiɓi takke o ɗum woni hankkadine base makko affective kanko président Ousmane Kane base makko affective to ndendori département Kanel to e diaspora he o dañi toon jagge tiɗɗe jagganimo o dañi mouvement o dari nde mouvement o dari nde noon président Macky Sall noddimo yo arɓe liggodo nde président Macky Sall noddimo yo arɓe liggodo nde min pelliti wadde parti o nde min puɗori ko ɗum min doni min dañi ndonu politique bon ɗum waɗi hankkatine heddi ko il faut que min kaala e min ƴeewa holɓe min mbaɗata contacté pour gara jeeye e parti he min miijino kadi joni tan yimɓe ne jaaha élection min miijino ko so min darni parti o ha gasi ha min mbaɗi kayitaji ha min gayni e on saaha min puɗɗo wadde une tournée nationale min jaaha yimɓe fof min kalana ɗumen parti o jibinama e hande haɗa men gaynude parti o haɗa men darnude parti o kadi woodi ko yani amen par ce que woto e jagge parti o hono consul Sambali sanki consul Sambali noon koye jagge parti he jeeya nde consul Sambali sanki nde to Angola heddi ha arta hankkadine min gone e dey min jooɗima hakkonde balɗe nogas fayi capantati hamin jooɗi e dey min kalata haala parti o min daronta ko parti o min mbatta haydara donc min paadi ha o ara ha o wirne ha o duwane so duwanama min ɓamta golle ɗo min mbiya min ɓamta golle ɗo décret Diomaye président Diomaye telli wi wonde waɗi dissoudre assemblée yimɓe ne jaa assemblée yimɓe ne jaa ene mbaɗa candidature uji mumen hokki yimɓe balɗe sappo e nder balɗe sappo joni noon hankkadine min gocca koye amen
au lieu que min jaha min mbaɗa tournée nationale min jiyoya yimɓe min mbi joni noon hankkadi kuccinen ɗum ɗo parti o kam darima min mbaɗi ko fonno wadde ko formalité ji administrative ji fof min mbaɗi bon ha heddi hankkadi min jaha min kalnoya bandiraɓe hankkadi taw hawre ɗum ɗo yani noon min mbi alay saago min goppata oɗo occasion ɓenna ko wawi mettude ko foof il faut que min jee yahoɓe oɗo élection caggal on wona oɗo saaha jahorin ɗon beele nde jaaɗon hankkadi ne yidde wadde liste e suɓaji yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓeeɗo jiɗɗon wadde manan candidat ji mana eko nandi hen beele on dañino hen caɗele cattuɗe walla bon min dañani caɗele min dañi caɗele tan c'est à dire yimɓeɓe kam e dokki min hoore yidde jeeyede hen yimɓe dokki min hoore yidde tawtorede e nder ɗum ɗo ɗum amin jogui terɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko terɗe tiɗɗe ko wayno Demba Touré en ko wayno jaari ba en ko wayno poolel Siré Demba Doro en eko waɗɓe minen ɓeɗon foof cari ɗum e nder ɗum ɗo he heddi hankkadi ko probléme o min dañi probléme tan koto banggue kayitaji wonɓe ganduɗa hoore ma jiiɗino jeeyede hen mais nde heddi hankkadi il faut que daña extrait de casier judiciaire daña photocopie légalisée de carte d'identité daña extrait de naissance bon mairie ji ɗi ko mbaɗi grève hen sahaji won hen kadi ko tribunaux ji ɗi e koye mumen caloto yaltinde kayitaji ɗi mbima jaaha balɗe tati walla balɗe nayyi te minen min jogui ko balɗe sappo te balɗe sappo ɗe alay saago mbaɗa identifié yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko yimɓe ma ko dariɓe ko hoolaɓe ko porteur de voix en fotɓe wawde jeeyede hen kalna jomumen puɗɗo ƴewde kayitaji hankkadi ne heddi te e nder ɗum ɗo e nder ɗiɗon balɗe sappo kadi samedi e dimanche uji ɗine hen samedi e dimanche gaddano ga e samedi e dimanche cakkiɗo donc balɗe joyi tan wonno ɗon donc min ɗon tan min dañi caɗele seeɗa waɗi waɗi min présentani e wona département ji kono noon min mbaɗi liste amen national min mbaɗi liste amen suppléant ji min mbaɗi kadi hay Europe min présenté hol joguitari ni jogui ɗon saabu élection législative ene weyodiri élection locale te président Ousmane Kane ko élection locale o yeehi o yaati kono noon élection législative le ko ɓuuri yajde fodde wonde capanɗe nayyi e jeegom département région ngaji mbayi tan kono leydi guure mbayi tan kono leydi hol ko woni joguitari moon to banggue yimɓe tako fottam lamiɓe to banggue militant ji kadi élection namdi ko moyen finance to on banggue beele oɗon jogui ɗum exactement holko woni joɓari moon onon oɗon puɗɗo parti on gaynani tan guiddon naton législative on jottaki ni ha micci ɗon holko woni hen yakare moon minen joɓari amen ko adi foof ko pellital min jogui ko pellital d' abord min jogui taw ko fellidde bon deuxiéme joɓari ndi min jogui min cuuɓi ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko andaɓe e nokkuji mumen ko yiɗaɓe e nokkuji mumen ko wawɓe addude kadi électorat e nder nokkuji mumen minen koyamen kadi base o aɗa andi a finata subaka tan mbiya yimɓe gaare gotane kam wonko daɗɗi ko ɗum ko joɓari amen holko daɗɗi ko andede daɗɗi ko jotodirede daɗɗi ko jotodirede kadi jotodire moƴƴe daɗɗi ko min mbaɗi investiture amen mo ganduɗa hoorema ko investiture momin kooli ɗum ko joɓari gadande joɓari ɗimmiri ndi to banggue moyen minen min kulani moyen par ce que min jogaki kalisa min juppoya yimɓe he kono kala ko foti wonde fodde amen faade e élection o mamin mbaɗ ɗum ha timma donc amin calculi ɗum amin jotori ɗum hamin joguiti ɗum te kadi wona min mbatta won gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ɗeɗon gueɗe min jiiɗi ko waylude jikkuji ɗi tawde ko waylude jikkuji min jiiɗi noon alay saago min gaddin kesso o ɗum woni joɓare amen ɗum noon min kalta ɗum ɗo henna waji ɓen gujja yimɓe hewɓe nde assemblée waɗa dissoudre yimɓe hewɓe mbi eyon il est temps vraiment waɗama ko foti waɗede waɗiɓe ɗum ɗo de fotani wonde joni eywa joni kam ko wawno wonde foof assemblée o ittama assemblée goɗɗo mana ene ɗaɓɓe te yimɓe hewɓe mbi assemblée ɗiɗi ɓenniɗo henna Sénégal wasnode jogade assemblée ɓuuri an holen ɓe jaaduɗa ko assemblée gonnoɗi ɗo ɗi wasnode jogade ɓuuri walla bon assemblée ji gonnoɗi ɗo ɗi wasnode jogade ɓuuri pourquoi mbiɗa noon kono noon o fotano kam président kam fotano wadde dissoudre assemblée o e oɗo saaha ko saabi ɗum o fonno ko accude au moins ha budget o woote so budget o wootama
o suɓo assemblée o mbiyanum o waɗa dissoudre assemblée o yimɓe jogo temps wawde wadde élection no hannirta ni tawa yimɓe ne mbawi suɓade ɓe ganduɗa hoorema ɓeɗo so jeehi assemblée ene pirta ko wonnoɗo ko holko wonnoɗo ko ƴettodiral wonnoɗo ko wona gostodiral miijoji wona gostodiral programme uji wona min ɓurma wawde miijade walla miijanade leydi ndi wona ɗum wonnoɗo ko ƴettodiral tan mon fof oɗo joni ko député Macky Sall kala biɗo Macky Sall hunde o daroɗa o ƴetto ɗum o yenno ɗum ɓe cippira e nder assemblée ɓe piidira e nder assemblée ñanden ɗo ko debbo goto cowinoɗo fiya toon ha boosi fiya nder assemblée fetta ha boosi ɗum wona ɗum cohle député ji min jiiɗi ko député ji joguiɓe haqqilantagal joguiɓe karallagal wawde miijade programme leydi ndi wawde aynude walla no kadi ɓedde liggorgal laamu ngal laamu ngu jogui ngu gouvernement ɓedde golle gouvernement ɗe no hannirta ni taw wona yaade ne cippira ga ene ƴettodira ga an a ɓornaki ɗum ɗo an ko ni mbaɗa an ko ni galle mon wayi an wona ɗum min cohle député ji min cohle député ji ko darantoɓe ɓesgu darantoɓe Sénégal naaɓe darantoɓe nokkuji ɗi haaloɓe haala caɗele nokkuji ɗi ƴeewa programme mo gouvernement waɗi so tawi ene yaade e caɗele nokkuji ɗi so tawi yaadani mbaɗa feere ha gouvernement wayla tawa caɗele nokkuji ɗi ene jeeya e nder programme gouvernement ko honɗo ɓen député ji min cohli donc ɓen noon jusqu'à hande ha hande ɗo gonɗen ɗo ɓiɗin député ji jiyaka ɗo yiyaɗo tan ko ƴettodiroɓe e yenodiroɓe voilà ene wayno ko ɗon jogornomi arde soko tawi assemblée ko poɗɗo waylede kono sa ƴeewi coalition ngaji ɗi foof woɓɓe participé ɓe foof yidde wonde manan député ji sa ƴeewi 99,9% o ko wonnoɓe député ji ko ɓen kadi mana garti kadi mana en ɗaɓɓita mana assemblée est ce que ma ɗum waylo cikkuɗa soko tawi ko ɗiɗo coalition ngaji tan mana goni ɗo est ce que ma ɗum wal waylo ene wawi wadde waylo so tawi waɓeno amen ni jeeyi toon so tawi waɓeno amen ni jeeyi toon ene wawi wadde waylo saabu neɗɗo o wawa waylude wuuro kono wawi waylude jikku jamanu holko woni ɗum waɓen amen ni ko yimɓe mawɓe ko joguiɓe guuri ko juuti ene gandi ko heewi ko heewi ene mbawi sa kala régulateur uji taw ko régulateur uji pottoji gartiroji yimɓe e miijogol gartiroji yimɓeɓe e ɓulnogol ha golle ɗe mbawa yarude yeeso so ronki ɗum so tawi wonti ko kamɓe tan jeeyi toon ene waylo ala il faut que waɗa yimɓe hesɓe ɓe ganduɗa hoorema gaari ko waylude ko woni toon ko noon wawi waylade e wawi waɗirade noon e dow gueɗel tawa leydi ndi tawa yimɓe wonɓe e johliɗe manam wotoɓe ɓe tawa ɓen jiiɗi yo waylo so tawi ɓen ne jogui haqqilantagal mumen ɗum ɗo moni poti waylude ɗum ɓeɗo gonino toon ala ko pirti min mbaɗa hen waɗɓe ɓe ganduɗa hoorema min jiiɗi ko firtoɓe ɓen so pelti wadde ɗum e on saaha ma waylo kono noon so tawi ɓe goppi ɓe mbi eɓe gotana wonɓe toon ɓe saabu ko kaari ko bandam kaari ko sehilam kaari ko en addi kalis hokki kam kaari yeeni kam ɗum ɗo so tawi ɓe goniri ko noon haydara waylata koye leydi ndi namdal men battidigal ko hande sa ƴeewi régime garɗo ko fadde wonde hedde lebbi jeegom e naggam men manan yimɓe hewɓe ene mbiya leydi ndi ene satti ɓe liggaki hay bila goto ɓe pawani ɗo haydara hande paɗɗa e mabɓe ko projet palpable walla ko bila palpable ɗo hande ɗo ɓe jarata e laamu ɗo ɓe jarata e laamu ɗo ɗiɗi foof pannomi e mabɓe hono gasirta ɗiɗi foof ça veut dire que so tawi andu kam ɓwayde koɓe gaari kam ɓwayde koɓe gaari kono ɓe mbi so tawi ko welata ko so fasi urat tan ko welata ko jogori welde ko so fasi urat proverbe halplaren tan proverbe halplaren non proverbe halplaren meeɗani wadde proverbe halplaren kala ko halplaren mbi sa ƴeewi to nder ko jangde joni ko addama wiide noon addani mbiide noon ko sa ƴeewi joni ɓeɗo arɓe no ɓe gardi ni ɓe gardi ko fiide e sogde wonande baɗɗo ko boni fiyete ko on sokere haymo waɗani ɗum de par ce que kamɓe ɓe mbino ko Macky Sall woniri ɗo kono sokane fiya ene heela ene wara wona noon mbino
est ce que mbiɗo ko hunde wonde walla la non non hay sono woodi kamɓe kam soɓe ngari non non min yiyandam woodani voilà d' accord jokku eyyi woodani par ce que ɓe makki ɓe sohanoɓe ɗo e temps makki ɓe ɓen foof jiya kone kela magasin ngaji ene mbara yimɓe e beddaji he ene jiyama ene mbaɗa wone gueɗe ene kela magasin ngaji janɓureɓe ene duppa galleji ene berlo cocktail monotop ene nanna ɗum ɗo je nder bus uji ene mbara yimɓe en jiyama ɗum naggama cokama ɗum ni ne jeeya e minen ko ɓuuri mettude min holno makki yaforto ɓen yaaɓe ha nangui bus yimɓe ne jaa ene joole bus ndelɗon hon cocktail molotov jomumen maaya jaltine cukalon tokson jaltine joni holno ɓen mbaɗinte amnesty mbaɗene loi d' amnesty gotane ɗum bon d' accord min gandi makki ko kecco kono o fotani heccidde ha ɗon ɗum ko goo donc kamɓe ɓe gari makki so wiyama soki ko ɓe mais kamɓe ɓe gari ɓe cokki ko ɓe ganduɗa hoore ma bonnani dufani ɓe kalno jeddi ko gonɗen koye démocratie koye potal gonɗen moni foof ene jogui droit haalde miijo mum ene leydi ndi joguira moni foof ne jogui droit haalde goƴa mum e leydi ndi so jomum haali goƴa mum e leydi ndi naggama haɓɓama sokoyama ɓe kay no puɗɗiri ni yahan te kadi gila ɓe gaari faade joni ɓe mbi ɓe gusti ɗum ɗo holko ɓe gusti ɗo mburu koɓe gusti mburu ɓe gusti de grand Bocar non t'inquiète non attends ɓe gusti ɓe mbi ɓe gusti mburu mo ɓe gusti o grand mburu mo ɓe gusti o sa ƴeewi mburu hay sinno ko somrade temedere yeyi non mburu bujoyi mo ɓe gusti o mo mbima ɓe gusti bujoyi walla butari o oɗon joni sa ƴeewi koɓe gusti e mburu o no fotanno ni ɓuuri bujoyɗi ene kam enen mbasi bon ɗum ko goo dimmel ngel ene wayno haydara ala ko pewɗo taw so wona eɓe coka eɓe te ministre uji mabɓe ene mbiya wonde so tawi neɗɗo déposi kayitaji mum mamin ƴeewa so tawi ko Pastef naji pour min nanna ɗum min nanna ɗum e service la mom c'est bêtise ɗum ko bêtise mais ɗum wona ɗum tan a yani oɗo ministre des affaires étrangères neɗɗo yeehi hanki suko debbo goto tawi Macky Sall heccaki suko debbo goto tawi Macky Sall e nder avion wonde joom suudu mum Macky Sall kay hande ko kormeteɗo e nder leydi ndi hay so min gondani makko ko neɗɗo kormeteɗo bon tawa ɗum e nder avion ƴatto ɗum nangue an won nangaɓe ma on million neɗɗo nan nanga Maroc o ƴewani yo ambassadeur ƴeewoy ɗumen ko oɗon nde wonno mo andi ko Pastef naji ko oɗon o waɗi ɗo o waɗi instruire consul o yo wat feere joni yo wat feere yaltina wajo wajo yalti kadi ene continue fenade muɗum donc ɗum woni ɗo woni ɗo ko manipulation woni ɗo ko bonande woni ɗo ko firtude leydi ndi e kadi ɓe jiiɗi ko pensée unique ɓe jiiɗi ko hankkadi démocratie wasa wonde e leydi ndi ɗum noon min jaɓata ɗum nayi min assemblée yo yimɓeɓe gotan min so gotani min calo ɗum ha fuɗɗode konngol ma battidigol e wassiyade dendagal ɓiɓɓe leydi ndi woni ɓeɓe ganduɗa ko waɓɓe hande candidat ji ene jiiɗi yo yimɓe gotan ɗumen kono kadi ɓeɓe ganduɗa mana ko kañumen gotata kala gonɗo kañumen mana mbaɗi ɗumen so tawi ene jogui wassiyo aɗa waajo aɗa tengtina e holko tonguirta mawɗo Bocar puɗɗotomi taw min komi candidat hami daña koye liste RV Naataange gonmi président amen ko Ousmane Kane hamin gondi hen e baɗiraɓe amen e ɓiɓɓe amen e sehilaɓe amen e wondiɓe amen ɓe ganduɗa hoore ma ko yimɓe tiɗɓe e nder jogli ɗi kala amin jiiɗi liste amen o wotane min komi candidat ko ligganimi leydi ndi ko ligganimi leñol ngol ko so tawi mi dañi jinmi ko yo leñol ngol naggan min so naggani min somin jettima toon min mbawa changede gueɗe ɗe mboɗo wassiyoɓe noon hay soɓe gotananimi min yoɓe cuɓo mum ɓe gotanta ɓe mbasa wadde heeɓe ñuggo quoi ɓe mbasa wadde heeɓe ñuggo par ce que ɓe mbasa wadde aussi neɗɗo hokkaɓe temeɗe ɗiɗi ɓe gotana ɗum saabu temeɗe ɗiɗi ɗe janggo e jaam ɓe nimsa ɗum keewi gueejo wayi nde ɓe gotani Ahmed Aïdara ɗum keewi e oɗo Diomaye ɓe gotani Diomaye ɓe mbi soɓe gandino ɓe mbatta ɗum donc gotana neɗɗo mo ganduɗa hoore ma anda ko waɗa ko méritani ko waɗa ko so yeehi janggo e jaam addana yimɓe caɗele yoɓe gotan mo poti wotande mo ganduɗa hoore ma so yeehi darima janggo ene wawa darade darde nde foti darade nde yoltaneɓe kamɓe hujjaji mabɓe
ko ɗum woni erago ndi guertomi kala moɓe gotana yoɓe ƴeew ɗum tawa oɗo ko holi oɗo holko wawi holko wawa hada motandemo yoɓe ƴeew liste uji ɗi ɓe ƴeewa wonɓe liste uji ɓe ƴeewa ɓen no darodino hanki haade hande yoɓe ƴeew no ɓen darodino hanki haade hande soɓe ƴeewi no ɓen darodino hanki haade hande e on saaha ɓe goota soɓe gooti taw limsa wonta hen. Bocar Leyla Allah jarama merci Oumar Doro mi weltima a jarama no fewi ko an tan noon wawi yaltindemi e nder weram ngo non mboɗa andi noon bandiraɓe mboɗo sikki on keeɗima yewtorde kala ko gantiɗi hen min ñaguima yafude so longguere mawde wari nokkude wa ɗum jomum yilno hen yilno ko reedu hewno wallahi ɗum merci Allah jarama on jarama merci beaucoup montage o ko Sara Bal so waɗi gantiɗe e gueɗe he min ñaguima yafuye ciao peace and love alawol gongol